puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal muma haydara mankani en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wotede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri lelani buuɗalirumede feere feeñay windere so buuɗalirumede feeri feen jeyɓatake bindaɗo mawde sappo juko hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeetate en jetti jomiraɗo tagɗo windere nde waɗi en gorko e debbo saaki ɗum e windere nde waɗi en leƴƴi leƴƴi kame kinde kinde lullutodiri guri meɗen lullutodiri ɗemɗe meɗen fode ko ha mbawen yiitade mo hen kanko jomiraɗo goto e men kala dañeɗo heedi dañeɗo heedani goɗɗo eɗen ñaagui allah subhanahu wa taala yo allah rokku en famde holko saabi allah subhanahu wa taala tagui en waɗi ɓe worɓe waɗi ɓe rewɓe ene moƴƴi ɗum faame no feewi ene moƴƴi paamen holko saabi allah subhanahu wa taala tagui en waɗi ɓe raneɓe waɗi ɓe ɓaleɓe ene moƴƴi paamen holko allah subhanahu wa taala haali qur'anil karim min mbaɗi on leƴƴi leƴƴi min mbaɗi on kinde kinde ha mbawon annodirde koye moɗon min lullutodiri ɗemɗe moɗon o haala oyronkanande ɓoyde koddigal walla jangude ngal ɗemgal tagma wawde holko saabi moni kala allah rokki ɗum ɗemgal mum ɗen gueɗe kala ene poti yurnitede ene tawe deftere allah subhanahu wa taala eɗen ñagui yafuye noon eɗen gonde mabɓo ko sosoɓe jooɗe men caggal hanki ndeɓe ñamminen ñebbe seeɗa e kono sikki alama en cippiri hen tan no fotiri kala musidɓe tedduɓe buuɗalirumede hande ene naayo e gueɗe ɗiɗi eɗen gandi paaɗen koye julde mawde wiyande julde taske hade men yetta julde taske bandiraɓe julɓe ene giwa e kala jokli windere ngam erago baba men annabi ibrahima ngo erino ɓiɓɓe foof nottiɓe ɓiɓɓe julɓe ma jaha to makkatul mukarrama ngam timminoyde farillaji mumen ɓi allah subhanahu wa taala farle mumen nde tawnone farla e kala julɗo kellifaɗo joguiɗo kattanɗo bawɗo joguiɗo kattanɗo bawɗo yo ƴettu lawol faade makkatul mukarrama holko nawata en makkatul mukarrama ha laɓɓinoyen ɓalli men e goofi tuundi ɗi bannoɗen kono kadi ganden ala pop bakkat keddotoɗo makkatul mukarrama musidɓe tedduɓe nde tawno allah subhanahu wa taala yamiri en jah kono kadi en poti andude holko saabi allah yamiri en jaa toon so en jeehi toon holko poɗɗen wadde toon e holko en potani wadde toon an jahowo giwowo ga aɗa faya toon aɗa deppiso hedde million ngaji 3 ha million ngaji 2 e feccere won hen ne jaaha 4 ganda oɗo haalis mo mbaɗɗa e biyeji aɗa jolay laaɗa ndi aɗa yaaha holko woni mujibu yaduma e holko ɗaccuɗa e holko tawoyta e holko ponnoɗa wadde e holko ɓuuri wonde farilla e wadde an poɗɗo yaade o alay saago yimɓeɓe kala ganda nde tawno en gaare aduna hande en jettima moni kala ne waɗa ko weela wiya ko diine taw kay ko woni diine ko ala luural
nde tawno qur'anil karim capanɗe jeegom hisibo hay goto meeɗa lurde ko ni jangirte walla ko ni jangirte walla oɗo harfu koye qur'ano jiya walla wona e qur'ano jiya ɗum meeɗa ka yiyede sunnaji annabi sallallahu alaihi wasallam gandaɗi ɗi peeñɗi ɗi teskaɗi ɗi pindaɗi jiyaɗi ɗinne kadi ne ganda kono kadi defte kewɗe gaari caggal mumen e kaala nde tawno en meeɗi wiide moni kala ene wawi fewnude hadis wiya ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi nde tawno annabi sallallahu alaihi wasallam ala ɗo yeehi kono kay deftere Allah nde heddima annabi sallallahu alaihi wasallam konguɗima ko ɗi o haali ɗi ne keddi heddoto noon e kala ñalawma aɗa nana hadis ma a meeɗa nande nde tawno kaalowo arab ronkata fepindade konngol wiya ko Allah wi ko nelaɗo wi nde tawno keefeero hanki darnoɗo makkatul mukarrama weddi annabi sallallahu alaihi wasallam hayre o omo heddi ha hande omo wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kono koye ɗemgal he yettaki ɓernde nde tawno ɗemgal ko ɗemgal tan ɓernde ko ɓernde tan Allah laarata ko ɓernde Allah hoɗata koye ɓernde Allah yiɗi ko ɓernde Allah noon laarata ɗemgal ala nde tawno ɗemgal ne haala ko ala e ɓernde wonko ɗemgal haalata taw ƴoogani e ɗemde ƴoogi tan koye piyanɗe gaɓule ɗum woni ko fulɓe mbiyata yaade meelali baali yeehi wonta yiye nde tawno ala e joomum musidɓe tedduɓe holko saabi hande kalɗen makkatul mukarrama oɗo ɓattake mo jimɗen ɗo henno ko baabiraɗo tokoso teskoɗen no moƴƴi ko baabiraɗo tokoso cawdiɗo ba makko e bamum oɗo gorko jiidi yumma e baaba kanko ɗo henna gorko noon Allah rokkimo ngalu o jooɗi koye gure men mawɗe ɗe o nawi ba makko makkatul mukarrama o nawi nene makko makkatul mukarrama o nawi suddiɓe makko ɗiɗo pop makkatul mukarrama musidɓe tedduɓe kankone kala lewru korka ndu Allah addi so yahani nde ɗo hitande sappo cakkite lewru korka hitande fande o yahat ɗum ko kala duuɓi ɗiɗi o yaha umra ngam juuroyade rawda annabi o sallllahu alayhi wa sallam o yaha toon to makkatul mukarram o wango toon o arta waɗa saha kadi omo rutto hajjoyde somo jooɗomo haala omo wiya o woni alhaji laabi tel saabu o hajjoyi ngol lawol noon Allah waɗi yontama ba makko tokosomo ba makko jiidi yummay baaba waare muɗum noon o wi baaba keɓloɗa hikka ka kajjiyowo komi kajjiniyomo inchallah hijjore hikka nde gonɗen 2018 o komi kajjinowomo baaba wi hatte annima yettima timmi baaba o namdimo biye faade makka no foti o haali baaba o namdimo sono ɗi ha makkatul mukarrama bisuji ɗi jolahɗi e ñamdu mum e yardu mum e déplacement mum e so tawi sellani foof so rendi holno fotata o holliri wonde hen sahaji biyeji ɗi bisuji jahoji toon ɗi e gueɗe ɗe pop koye biye he yadata o wi foof no foti o haali o wi min noon baboyam ɗo gonmi ɗo mboɗo rewe tel mboɗo rewe sabba tel sabu ma hami ngel ɗo kuɓel ngel gonmi ngel min ñamlinoma sima kame sengeje kaari nana ne wuuri mayani ko ñamlimi ko fof nan toon windi mi yoɓani tawo so ɗum ɓenni mi ƴettat toon ration so Allah rokki sukaɓe dañi min joɓa so ɓe dañani min mbatten takalte pilte komin ndemarɗo ko so wonno way min joɓa kono ɗo ɗo gonɗen hande o somi wima mboɗo wawi yaade makkatul mukarrama mi yoɓani ɗeɗo ñamale mi ɗaldani gallamo ration timmuɗo tene kadi kuɓeram siwore jamma ñalawma nde senge dappuɗo mi wahlitani ɗum mi wawa yaade saɗa wayno rokkudemi haalis o ay mi yoɓa ñamale ɗe mi hesɗite no kotkamki mi daña ɗo gonmi somi mayi mi daña ɗaccumi sukaɓam ɓe ɓuranimi yaade makka saabu mi ala kenmi koye wallede kono wona wallede yaade makka makka somi dañi inchallah mami yahan hooram min musidɓe tedduɓe ɓiɗɗo deeƴi awon juuti taw kañum han kadin kuppi biye gasini waddemo surprise on yeehi namdi bamum babo wi aha ko haali ko gonga on yeehi namdi ceerno gonɗo e wuuro on wimo ko haali ko gonga o yeehi noon kanko oɗon ɓiɗɗo
o waɗi retiré biye o hayso perdat waddi o totti baba to ko so musidɓe tedduɓe on hande nana fewni galil mum en yoɓa hen ñamale mum en rewa hen Allah musidɓe tedduɓe firti tan ko batten haqqillaji men e ko gollaten hen saahaji eɗen jogui caɗele so tawi jawdi ari en donkat andude ko poɗɗen wadde ko jiya neɗɗo jogo ñamale ha heewa hajjinoya neɗɗo a yoɓani ñamale ɗe an kajjinɗo neɗɗo aɗa jogui ñamale ɗe a yoɓani aɗa ñamle banque ñamande ma nana banque huɓere ma nde mahaɗa nde koye banque ñamliɗa oto ma mo dognata o koye banque ñamliɗa ay aɗa ñamle banque aɗa soodi oto nana dogane waɗa transport a yobdani on halis aɗa ñama kalis janano guitta e on kalis jaaha kuppoya biye yiddiyade makkatul mukarrama ngam wiyede alaji walla wiide ittoya farille mum tene mbiyeɗa ko ya wat sarɗeji ma ha timma yob ñamale ma ha timma jogoɗa biye ma ha timma jogoɗa joɓari ma ha timma ay ƴetta lawol faade makkatul mukarrama taw sa ari ha toon a lorata hay goto a ƴettata téléphone maɗa aɗa nodda bande en aɗa nodda sehilaɓe maɗa minen de gane satti gane tiiɗi connexion one tiiɗi courant one tiiɗi ndiyam ɗam ne tiiɗi déplacement one tiiɗi mi yiga wutteji tiiɗɗi naggam e naggam neldam hay soko 100 000 francs mi sodra no wayno leydi min hooram mi heeɓi ɗum won musidɓe ɓe gandumi jeehi makkatul mukarrama nodda ha ga ene ñaago haalisaji min tini caɗele min tini naggam e naggam musidɓe tedduɓe ko Allah ndeweten walla ndeweten ko faaro walla ndeweten ko inde alhaji walla ajaratu ndeweten ko Allah walla ndeweten ko inde alhaji walla ndeweten ko inde hajaratu yidde wiyede ajja hajaratu yidde wiyede alhaji yidde kongu yidde konginade musidɓe tedduɓe Allah jeyaka ɗon Allah wona ɗon nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam holno foti laabi hajji musidɓe tedduɓe an joom jawdi mbiɗo hitande kala aɗa yaha umra e kala duuɓi e duuɓi aɗa nawa yimɓe makkatul mukarrama mi jaɓani min mi jaɓata ɗum hande mi jaɓata kala coɓɓe biye makkatul mukarrama wi min ne nawami mi yahata wat école jangguina sukaɓe ɗum woni himme saabu Allah subahanahu wa taala wi ko gande kam ko adine ndewto gam wona makkatul mukarrama yimɓe gandata Allah subahanahu wa taala ala sinno ko makkatul mukarrama yimɓeɓe gandanno Allah subahanahu wa taala ɗon ɗo suudu kaaba ɗo jaleŋeji ndewetaki ɗon wonno ɗon ko sanameji ha mbi tut he ferɓe makka gonno ɗon ko kanji dumbono cuurel towse ngel jitongel ko toon ɗi gonno ñande fathu ari makka ñande fathu makka ari isa jaa nasrullah ñande ballal Allah ngal yetti annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe pooli makka ko ñande hen jaleŋeji gonnoɗon fof pukka suudu ndu watta rewnude Allah subhanahu wa taala musidɓe tedduɓe ɗum noon aɗen gandi Allah tawetake makka Allah ne tawe kala bangeji nde tawno Allah subhanahu wa taala wi en kam ɓuuri ɓattaden e ɗaɗol daɗe men ɗaɗol dande maɗa saɗa haala ngol ɗaɗol peeñowol ngol Allah ɓuurma ɓattade an hoore ma e ɗaɗol dande maɗa musidɓe tedduɓe ɗum noon alay saago ganden neɗɗo kala ɗo woni yo tinno huula Allah ko dañƴa inde ko foof ka mayowo en meɗanande neɗɗo maayi wiya alhaji neɗɗo maayi wiya ajaratu ɗum ko inde tan somin jiima amin jiiɗi wonde e pokkorita gam yidde mawnindema e wuttindema e yidde holludema ko e yidde tan beele mawnikinoɗa wima alhaji an gaɗa feefa a jaratu a jaharatu aɗa feefa taw noon ganduɗa an hoorema no jaruɗa ni fewani aɗa andi fewani saabu hollum a timmani taw haydara ala ko timmi hen wona aɗa jogui gollal wona aɗa jogui meccal wona hirande galle ma ne timmi wona galle ma sukaɓe ne ha nedi moƴƴiri wona aɓe jangguina jangde moƴƴere wona aɓe gandina Allah subhanahu wa taala wona an hoore ma andi ko Allah wi ay gande kam ko adi ndewton kam a yeehi makkatul mukarrama anda sujudu qabla sujudu sahwi hay fatiha ma sellani duwaw ma sella haydara sellani teɗa jaɓani janggude mbi aɗa yaha makka gam yirede Allah subhanahu wa taala a ɗacci Allah subhanahu wa taala ɗo wino gande kam ko adi ndewton kam ɗum waɗi noon neɗɗo kala joguiɗo musidɓe tedduɓe ene nawdi yimɓe makkatul mukarrama e nder guure men hadema wiide aɗa icco yimɓe aɗa nawɗi ɗon makkatul mukarrama tinno ma cuuɗi janguirɗi saabu sa mahi suudu janguirdu woturu sukaɓe dumbama hen ɓe jangguina Allah subhanahu wa taala ɓe gandina diine mabɓe no Allah wi gande kam ko adine ndewoton kam ɓe gandina koye mabɓe ɓe gandina ɗemgal mabɓe ayi ɓe mbawi ɓe gandi an oɗo hen neɗɗo baɗɗo ɗum o an ɓuuri alhaji o laabi ujunnaje jeegom mo hajji o musidɓe teddu nde tawno gandinɗa ko yimɓe faade Allah kono an kuppuɗo biye yeehi makko
a andani toon Allah tene kadi a waɗani ko Allah wi a andam kadi nde halis ma yeehi a yirlima ha tampi a arti ɗum alay sago ganden musidɓe tedduɓe hol poɗɗo yaade makka e holmo fotani yaade makka hol jawdi pondi nawede makka e hol jawdi fotani nawede makka ɗum waɗi mbiɗen makkatul mukarrama hayre ɓalere wiitede hajrul aswad yimɓe hewɓe ne mbiya ɓawlininde ko bakkatuji yimɓe min mbimi bakkade heddora ko makkatul mukarrama Allah tagirani makkatul mukarrama ha bakkade heddoron waɗi ko yahoɓe ɓooroya bakkatuji mumen waɗi ko artoɓe gartira bakkatuji jenani min mi liggima e warñedam Allah rokki kam halis Allah rokki kam kalis mi yoɓi ñamalam miskineɓe wonɓe saram ñawɓe ɓe mi yiɓe mi yurmimamaɓe mi safriɓe ay mi fewni kot kam ki ɗo sukaɓeɓe goni mboɗo jaggi sukaɓeɓe mboɗo waɗiɓe mbadi peewal aɓe jangga ay mboɗo andi ɗo ɓe goni koye andude Allah subhanahu wa taala mi lorani hay goto ko heddi ko mi ƴeewa somi waɗa kuppude hen biyam aller retour posama mo jogui joɓari somi yettima ko hen gurmi mi noddata ni Samba ni Kumba ni Demba Allah nawmi mi hajja ha timma mi arta hay gortinani taw wona somi arti mboɗo jooɗo mboɗo mo rokka yimɓe duwuji taw min ganda no jarɗa on duwa hay goto hoto jaɓ ɗum musidɓe tedduɓe wona a yeehe mbadi peewal a arte mbadi peewal a yeehi aɗa laaɓi e artede laaɓi goɗɗo ara joni tan wiya hokkumaɗo faaro an babam ne yiiɗi yaade makka ay hande eɗen gandi sukaɓe rewɓe hewɓe hande ko wayno yontaɓe ɓe sehilamumen worɓe hande ene kuppana bamumen biyeji jaaha makkatul mukarrama jiya centre jimowo nalanke jimowo kuppana ɓiyum kuppana bamum walla kuppana goɗɗo biye yaha makkatul mukarrama jiya laamu ko fonno wallude miskineɓe ko wasa wallude miskineɓe itta biyeji sappo biyeji nogas rokka yimɓe wi jeehe makkatul mukarrama taw ɗen gandi guure men ɗe ngala ndiyam ngala ñamde ngala jangde ngala hay école aji ngala hay ko wiyete safara timmuɗo ɓe jaaha makkatul mukarrama ɓe garta natta e politique musidɓe tedduɓe onon yaaɓe ɗon ɓe yaaruɓe noon ɓe yaaɓe mbadi peewal ɓe so bakkatuji men ɗi guittama onon yaaruɓe ndiɗo mbadi ndi ko onon gartita bakkatuji ɓen ɗi ganden bakkat heddota ko makkatul mukarrama kala jaaɗo e mbadi peewal bakkat mum itte kala jaaɗo e mbadi ndi fewani bakkat o e watte ga artire musidɓe tedduɓe nde tawno Allah subahanahu wa taala so wi jooɓe ñamale moon jahon makkatul mukarrama mbiɗen en jaɓani hande en ñamloto jehen makkatul mukarrama sabu ɗum batten ko tontine batten woni hankadi ni so tawi hitande darima lewru kala mi adda temeɗiɗi gadda temeɗiɗi o adda temeɗiɗi o adda temeɗiɗi so tawi korka fandima mayde walla korka may mbaɗen tirage ay indam winde indema winde inde o e winde inde o ga winde forindine waɗe siwo gadden cukalel ene suuta numéro ji ɗi so indam gañim mi yeehi makkatul mukarrama somi arti mi suusa yaltude nde fedde gonanmi koye fiide mboɗo yoɓa Allah wi jooɓe ñamade jeehe makka mbiɗen ala minen Allah subhanahu wa taala min ñamloto min jaaha makka somin garti min jooɓa holko ɗum firti musidɓe teddi woto bonnen diine woto koynen koye men e oɗo diine woto loren koye men e oɗo diine Allah ne laaɓi tunwani Allah wi yamirani hay neɗɗo goto yo wat ko wawa Allah wi yamirani koye o itti responsabilité makko e neɗɗo Allah wi komi yamirani on mi yamirani on wadde ko on mbawa mi yamiri on mbaɗe ko mbawɗon saabu kala fittandu e mon taccata siraɗi so wonami namdo ɗum ko golle aduna ɗum noon wat ko mbawɗa kala ka wawata wat ittu hoorema e kongo aduna mbaɗa ko Allah yamirma ko nde tawno diine Allah sattani hen hay seeɗa kuntal hay batte ala ko satte diine Allah musidɓe tedduɓe tinnoɗen e koye men no moƴƴi Allah subahanahu wa taala walla en dawal ɗimmal ngal jiɗɗen nadde ko fate banggue julde men mawde nde woni julde taske eɗen gandi hande julde taske natti wonde dewal Allah wonti faaro wonti kongu wonti mawnikinare wonti jeeɓe kam wonti tine kam ɗum wonti hande julde taske sene dañani jawdi wiyata ko aduna o rendat sene dañani jawdi julde taske wiyata hande ko aduna o rendat musiɓeti aduna o rendat aduna faɗira ɗen galle o faɗat ɓerɗe paɗat ɓerɗe kippo yimɓe mettina
tawon ko ɓuri ɗum musidɓe tedduɓe kuura nan ɗon ne foti yoɓede ndiyam nan ɗon ne foti yoɓede sukaɓe nan ɗon ne poti jangguinede ñamale ɗe ne poti yoɓede yimɓeɓe ne poti ñamminede yimɓeɓe ne poti safrede yimɓeɓe ne poti himmande ko ɓuri wonde mum himma ko allah subahanahu wa taala ne jippini sunna mum ko fate ndeɗo julde waɗi ko sarɗi mum saɗa jogui layyo alhamdulillah sa ala allah ɓurma andude ala nde tawno ko allah rokkanma sa ala allah ɓurma andude a ala nde tawno ko allah rokkanma an noon biyo julde ari alay saago daña wutte gaññila wutte jasiniére alay saago jerna kotone ma alay saago daña paɗe kese alay saago daña cuura e keso alay saago daña lati keso alay saago jawdi sukaɓeɓe kala ñante galle o kala ñante ya taw aɗa yenana joggal ne woodi so joggal ne woodi alhamdulillah ɗum kam ne waɗɗi an gorko mbasa annene tajje junggo ma dow jaltina mbaɗa wat saɗa jogui wat son jawdima timmude layyama timmuɗo ñantu galle ma ɗo foti wasa wonde bonande ñantu galle ma ɗo foti sukaɓe ma ɗo foti wasa wonde bonande ganda ko ñantuɗa galle ma ko foof jawdi ndi coɗɗa ndi pop won miskino koɗɗo salama ala hande hay gertogal ɓiyum ñantaki joom suudu mum ñantaki kañum ñantateɗe ko koddiɗo ma ten annabi sallah sallam wonko haale koddigal allah subahana wa taala wonko haale koddigal tene ka enene koyemen wonko ganduɗen koddigal ɗum no alay saago neɗɗo hay saɗa jogui fondu hoorema ɗo foti ɗo a diwi oɗo miskino a diwi o miskino wonɗo gonɗa kono kadi ponɗa hoore maɗa hakkude ma miskino ɗo ɓurɗamo seeɗa ɗo mbasa yaade ha ɓuurama dow wonta e mawnikinade dow makko ɓiɓɓe ma mawnikino e dow makko rewɓe ma mawnikino e dow makko anne kadi mawnikinɗa e dow mabɓe taw ala ko mbawɗa waɗandeɓe hay tous heddaɗi o koɓe jiɗama koɓe añɓema aɓe dabra sukaɓe ma taw ko an waɗi ɗum e hoore ma saabu a meeɗa nafde ɓe neɗɗo yo artir haqqille e hoore mum yurni to gurda mum ƴeewa ko waɗata ko eɗen gandi so julde fandima sukaɓe rewɓe hewɓe kañumen codanta jinna amen layyaji holto ɓe dañata ko namdal faade e moon ko hunde nde mbaɗɗen hen witto ha heewi deftere mum nanɗo hippi so julde taske fandima sukaɓe rewɓe hewɓe kañumen codata mbawrude galle ndi holto ɓe dañata ɗum musidɓe tedduɓe daare capital uji men ɗi daare capita guure men ɗe ha tenti ɓen jinnaɓe ngala doole aɓe jogui sukaɓe rewɓe laariniɓe seeɗa ɓen sukaɓe rewɓe laariniɓe ɓen kewi sodande sukaɓe worɓe wonɓe galle ɓe e sukaɓe rewɓe wonɓe galle ɓe comci julde ɓen kewi sodde paɗe julde taw ɓe ngala kamɓene gollal ɓe ngala gollal ɓe janggani ɓe ngala métier ɓe ngala holto ɓe dañi ɗum ko namdal hande en jettima e aduna namdetake oɗo halis to iwi ndeɗo ñamde to iwi ɗi liɗɗi to giwi nguɗo tew to iwi haaju men ala hen hankkadi enen kay haaju men woni tan hankkadin ko gaare tan luukoɗen en ganda ko luukorɗen ko to eɗen luuko foof ko riba yo allah dandu en musidɓe tedduɓe pina subaka jaaha jeere ka lallitiɗo ka lappitiɗo jaahaji a lalliti a lappiti jaaha jeere ɗum ko tailleur ɗum ko jeeyowo comci o ko jeeyowo paɗe o ko jarnowo o ko jeeyowo ɗum ɗo garɗa pop aɗini nannuɗen junggo ma e koyngal ma gam yidde wode ko yaltinɗon sababu nde mbadima walla sababu nde seyɗanima walla sababu nde jarabi maɗa alay saago musidɓe tedduɓe yimɓeɓe ɓe gartire e diine l'islam o ganden diine o ko haali hande en nawi koye men ɗo en jettaki daare feetuji men ɗi foof so ziyara mum so mawludu mum so tawi kadi ko dewle mum so tawi ko inde mum so tawi ko julɗeli mum so tawi ko harane mum kala feet mo l'islam rokki en ye mbat en ɓurtat teni sen ɓurti natten koye bonande natten koye ñamale natten koye kongu natten koye mawnikinare taw ganduɗa ɗeɗo gueɗe kala wona gueɗe jamiraɗe musidɓe tedduɓe gartiren haqqillaji men e diine nguuren diine sen nattiɗe wonde diine mbasen takkude diine kala keɗen mbaɗa caggal diine o mbaɗiren tayade mbiyen ɗum ala e diine minen tawi mbaɗi ɗum ɗo kam hankadi hay goto ala e moon haaju saabu ne anda ko onon tawi mbaɗi kono wiide waɗa hunde nde base o e diine ha ɓurtine waɗa hen ko ala e diine ɗum ɗo ko joomen diine ɓe halfinaɓe diine ɓe ko kamɓe ni goni ɓe kalata ɗum ko yawade diine ɗum noon neɗɗo amata ha yalta diine musidɓe tedduɓe yo Allah rokken jaam rokken ɓuural rokken ndenka rokken sutura kame yajede kala bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam hande ko mawde woni aljuma ene moƴƴi neɗɗo laaɓa o laɓɓina ñiiƴe makko
o itta leeɓi bahewa he makko o jarta waare nde somo yiɗi o fewna mustas o itta leeɓi kina ɗi leeɓi noppi ɗi nafɗe e kala bangeji o laɓɓina hoore makko ha laaɓa o waɗa hen lati kake ndiɗo o hocca comci makko laaɓɗi o faye juma musidɓe tedduɓe o juula o moƴƴa o moƴƴina o ñaago yaafoye o yaafodire allah subhanahu wa taala yaafoyen enen kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno ɓatake men hannde inchallahu rabbi buuɗal meɗen yurmede noon dartima ɗo henna ha julde taske ɓenna inchallah ɗo henna e balɗe so allah jaaɓi ɗo e jonti ɗiɗi en dañata arde buuɗal yurmede yontere faande e faande dow so gueno haaji en dañata arde heena nde tawno eɗen jogui faaɗede seeɗa kono kadi sikkala kabaruji men e ɗemgal pular noon koko jokkata kono buuɗal yurmede so allahu lamɗo jaaɓi musidɓe men e weltare ɓiɓɓe fulɓe ma jokku kono enen inchallah ɗo e balɗe 15 en dañata aroyde buuɗal yurmede so feeri feeñe e windere moni kala naftoro musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar wiyon kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musidɓe tedduɓe